الحمد لله مجدد الأعوام، عاما بعد عام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، بتقوى الله في السر والعلن، واعلموا أن خلفة الليل والنهار ينقصان من العمر والرزق، ومن الجاه والصحة، فاغتنموا ما شهدتم من الأيام في ذكر الله تعالى باحتضار عظمة الله في القلب، لأنه دليل النجاة في الحياة. قال النبي صلى الله عليه وسلم لصحابته: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها لدرجاتكم وخير لكم من إعطاء الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا رقابكم ويضربون رقابكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله عز وجل. إخواني وأحبابي في الله، musiɓɓe julɓe, neene gootooɓe, en yetti Allah. Allah hombo? Allah on waɗuɗo, waɗani banu Aadama ko tawata alaa ko eɓɓindirtee, ko banu Aadama on waɗi, wi'ee ɓayru. Banu Aadama on waɗani Allah ɗum ɗo, awa Allah kadi waɗanii mo ɗum ɗo. O'o, ko moƴƴere Allahu subhanahu wa taala tun o bagori e kala moƴƴere nde heɓuɗen. Cellal, yi'ugol ko laaɓi, nanugol ko laaɓi, faamotireede, waawugol yewtude. Ko ɓuri mawnude ko wonugol julɗo e ko wanaa ɗii ɗoo. Haray Allahu subhanahu wa taala o moƴƴi e men, o waɗani en ɗum. En yetti Allah o mo anndanɗaa hoore maa heyɗintinoowo duuɓi ɗin, heyɗintinoowo saangaaji ɗin, heyɗintinoowo bimbiiji ɗin, jemmaaji ɗin, ñalormaaji ɗin, tawa no yiltondira. En yetti on Allah, galo bajjo, gooto, kanko tun. En seedike wondema alaa woo reweteeɗo nafa, ronkee reweede lorra, si wanaa kanko Allahu subhanahu wa taala. Allah waɗu en rewayɓe mo. Ɓaawo ɗum, en seedike wondema oo koohoojo nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oo ɗoo dey ko jiyaaɗo makko, ko nelaaɗo makko, ko duwaaɗo ɗofteede, o fennataake. En toranike mo kisal, kanko e yimɓe suudu makko e wondiɓɓe makko jaɓuɓe ko o addi kon, ɗuytaali, ɓeydaali, haa ñande darngal darii, yo Allah tawnu en e ɓen. Ɓaawo ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray mi hiwri kon hiwraandu lislaamu. Ɓaawo ɗum, haray mi wasiyike hoore am, min wonɗo yewtude, o banu Aadama raɓɓinɗiniiɗo e kala moƴƴereeji ɗin, tawi timma ɗum ko min, haray mi wasiyike hoore an e mon, onon ɗoo, e kala nanoowo nde yewtere ka woni, tawa nde yottoyto, haray hulugol Allah, rentoo e makko. Hulugol Allah non, wanaa no goɗɗo hulirta otowal si no arde ɗaa, wanaa no goɗɗo hulirta bolli maa mboddi, wanaa non. Hulugol Allahu subhanahu wa taala ko ko o yamiri kon, ko ɗum duwaɗaa waɗde, maa ko ɗum mi duwaa waɗde, ko o haɗi kon, mi rentoo, an kadi rentoɗaa ɗum, haray a hulii mo. Haray en yamondirii hulugol Allahu subhanahu wa taala ka suuɗii ɗon e ka feeñi ɗon, waɗen ɗum. Ɓaawo ɗum, annditen wondema no luutindirgol jemma on e ñalorma on, maa si a yiɗii wi'aa luutindirgol jemmaaji ɗin e ñalormaaji ɗin ko gootum. Luutindirgol jemma, tawa si weetii, e si tawii ko hoore subaka, Ado ɓe feññinde, inna he, an hooroowo on tinno dey ɓe feññinay jooni. Subaka on hewtii ka yon. Si neeɓii seeɗa, wi'a awa ɓe feññini. Ɗo ñaamugol e yarugol ngol hattii taw. Onsay si a juuloyi subaka a artii, onsay wi'a he, awa tinnoɗen dey, se rewtoto Qur'aan, se waɗay ɗum ɗo, se waɗay ɗum ɗo, moggo weetii, ñallay nii woni. Si neeɓii seeɗa, si tawii hiɗa jogii darɗe ɗiɗi juuleteeɗe, gila ka 7 heures on yoni, hakkunde ɗon e 8 heures on, hakkunde ɗon e 9 heures on, hakkunde ɗon e 10 heures on, wi'a on leer ɗon yoni, naange ngen hewtii, maanaa yeru honno sogone 3, juuloowo ɗiɗi ko fewndo ɗo watta. Fa amma si tawii weetii seeɗa, wi'a he, ñalli ko nii warretee, ko ɗum ɗo warretee. Si neeɓii seeɗa, wi'a a anndii fanaa heewi. Si neeɓii seeɗa, wi'a awa alansara on hannde kadi heewi. Si neeɓii seeɗa, si ko hooruɗo, o wi'a awa tinnoɗen ɓattoren ka suudu. Futuroo on ɓattike. Ngala ñallal yaltutunoongal to, awa ngal hewtii ka fonngo. Ngal wonii pere pottitagol. Si tawii a huntike nden ñannde, si ko suumayee, si ko go'o suumayee, wi'a hannde en heɓii go'o. Awa, si kontinirii non, ko non wonaa kontireede. Jooni non min e an kala jentiiɗo ndee yewtere an ɗoo, waawu anndude, haray ɗum ɗoo, e hino ko ɗii ɗoo piiji woni ɗuytaade. Luutindirgol jemma on e ñalorma on e ɗii wattuuji ɗoo, ko woni ɗuytaade ton ko ngurndan an ɗan e ngurndan maa ɗan. Ɗum wonaa ñeɗeede. No wayi wa si ko saaku maaro, ko ɗum wonaa nokkireede pooti pooti. Ngurndan an ɗan e ngurndan maa ɗan. No ƴettireede seeɗa seeɗa. No wayi wa si ko e beñuwal maa e siyoru ndiyan, ñeɗiree seeɗa seeɗa. Ɗum ɗon, maanaa ɗuytay ngurndan ɗan. Si tawii ko min mi happananoo ko duuɓi 60, si ɗum kontinirii non, aroyay haa heddoo ñallal, aroyay haa heddoo yontere, aroyay haa ɓenna hee, awa o hawrii ko wiyanoo kon, "Innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum." O hawrii lannii jaka. E ko wano non kadi arsike on, nde wonde non arsike on no adoo lannude ngurndan ɗan. Onsay tawa neɗɗo on ñaamata, si o ñamminaama yawtata, o yarata, si o yarnaama yawtata, ɓen na he awa le hiɓe ɗon do. He jooni ko foofaango ngon tun heddii kono hiɓe ɗon le. Jooni le ɓayru en surroytaa mo maayaali. En noddataa docteur innen awa yo arii o warana en ɓee ɗoo. On anndi ɓe wonay arsike maɓɓe lannii, kono poopaali ɗin, honno foofaango maɓɓe no heddii ɗon. Kori ɓeyden hulude Alla. Woɓɓe lanniday fow, ɓe na ko naanen nii ɓe nafii ɗoo haa ɓe haari. Ko naanen nii ɓe yewtidi ɗoo. He, naanen nii ko menen juulidi ɗoo, ko menen sakkiti yewtuɗaa, ka téléphone men yewti ɗum ɗoo. Alla haajaaka e ɗum. Jooni, ɗum ɗoo ko ko ɗuytata, ko ko wippotoo, ko ko ñeɗata ngurndan maa ɗan. Ko wano non kadi teddungal maa ngal, ko wano non kadi cellal maa ngal, ɗum ɗoo ƴettay ɗii ɗoo piiji fow. A bano Adama. Haray ɗum non, maanaa tinne e wattoranee yila, maa wi'on profitee e ko ko seedi ɗon ɗoo. Ɓayri ɗum wonaa wi'ugol tun men janngi e defte arane e defte kiɗɗe, an tigi a yihii ɗum. No foti ɓe wondunoɗaa ɗoo rowani, tawi ko onon ƴawidata jippoɗaa. Onsay ɓe gilaa ni, ina, "Ii, on ɗon o maayi. Ko menen wondunoo kiikiiɗe. Ko menen sakkiti yewde." No foti. An hiɗa anndi no ɗuuɗi, min miɗo anndi no ɗuuɗi. Ɓe juuluduɗaa jumaare, jumaare ari tawi nde tawi kamɓe ɓe surraama. Ɓe wonduɗaa tawi ko onon wondunoo tawi ɓe yani, ɓe heli, woɓɓe kaka hurgooji mum, woɓɓe kaka taraw ɗoo. Onsay ɓe na, "Hee, o yani. Kono awa tallee mo seeɗa, awa nawree mo ni, awa etee ndaaron so waaway daraade." Ehe, programme Alla on no hecci ɗum, banu Adama. Wattora yila. Haray annditen ɗum ɗoo dey. Ko anndutugol ngol no wonaa annditangol ɓeya ɓen ɓe yehi. Anndutugol ngol ko nafata ko fii yo nafa min, min mo yahaali on, e an mo yahaali on. Innen hee, awa ko ko naɓi baaba ɗoo, jaka ɗum no ɓaaƴa, no diiroo bappa kadi. Awa bappa yo wattora yiila dey, ko ko wippii baaba naɓi ɗoo jooni. Awa bappa kadi yo wattora yiila. Hii, no wiiree non. Fii yo faamu wondema ɗum ko hollata ko yen hulu Allah, ko yen juulu, ko yen janngu, ko yen yarlondir, yaafondiren hakkundeeji men. Si tawii an ko pilum palum waɗaynoɗaa, ɓeydaa tabutude e goonga. Si ɗa jogii ko ittetee sadaka, ittaa sadaka. Ado a yahoyde to, wullitoɗaa, "E Allah, mi faala artude non jooni. He, so an attii lan aduna jooni, he, mi ittay non sadaka jooni, mi waɗay ɗum, mi waɗa ɗum, mi waɗa ɗum. Ah, min kadi mi itta sadaka." On anndi yawɓe laakara ɓen ko wullitii wonnema ko si ɓe artii ɓe ittayno sadaka. Ii, ɓe waɗay ko moƴƴi. An non hiɗa ɗoo a yahaali taw. Woɓɓe no ton, no torii Allah, hara Allah artirayno ɗum ɗoo, wo ɓe juulana Allah ɗiɗi, ɓe sujjana Allah. Ko ɗum ɗoo pet ɓe faala. Allah inni, "Ee, ɗum gasii." Haray enen ɓee ɓe tawata hiɗen waawi juulde ɗoo nayi, jowi, e jeego, jeetati. Hiɗa waawi immaade jemma juula. Hiɗa waawi juulde toroo Allah, moƴƴere ma, e moƴƴere famille ma, e moƴƴere leydi ma. Enen, ko honɗum ɗannin ma, ko honɗum suddu ma, ko honɗum naadu ma e waalagol hira? Ɗan ndiyan no arde, ɗii laawi no boni, problème ji ɗin no saakitii. Enen, en sikku ko hombo ittata ɗii problème ji? Ko Allahu subhanahu wa taala. Wanaa kaari dey, wanaa ceerno kaari dey, wanaa moodi kaari, wanaa messe kaari, wanaa alajji kaari. Wallahi, si Allah ittii, iway. Problème ji men ɗi fof maa rutten ɗi ka Allahu subhanahu wa taala. Ɓayru non wonirii non, haray tinne ngurndan maaji meɗen ɗin no ɗuytaade. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. On anndi nde wonde ɓen lanndoto, ɓe yeetoo. Nde wonde haray ɓe toolii kamɓe Nelaaɗo, ɓe tawa gooto lanndaaki, waawa si tawii ɓe timminii diina ka. Ɓe inna enen, "Alaa ukhbirukum, on accataa mi yeetoo on, on accataa mi humpita on, hari on humpitaaki ɗum, ado mi iwde ɗoo, ɓayru mi yahay jooni. Kori accee mi humpita on." Onsay ɓe inna, "E o Nelaaɗo, humputu men. Awa accee mi humpita on ko ɓuri moƴƴude e golleeji ɗi duwaɗon gollude ɗi." Maanaa golleeji mooɗon ɗin fof si saffinaama, ɗi waɗaama ni e nokku, haray ko suɓetee, ko ɓuri hittude e majji kon, ko ɗum mi woni on yeetaade. Haray fittee noppi mon ɗin, fii yo on humpito ɗum. Ko honɗum ɓuri laaɓude kadi, ɓuri wonde important e mum? Ii, tawa ko nendi. Ka lanɗo mon on, ɗum ko Allah. E ko ɗum kadi ɓurata ɓantude martabaaji mon ɗin, darjaaji mon ɗin. Ii, a nanii ɗoo ɓe na, ko sergent chef. A naati ka l'armée, hii, o heɓi. Ii, jooni kanko kadi, o heɓi ɗum a honno caporal on. Si o heɓi caporal, e si o heɓi général, fof ka l'armée woni. Kono général hiɗen anndi ko honɗum woni général. Ka, ii, capitaine. Worin non capitaine, bateau wiingi e njanɗude ɓe na, ene honno capitaine ɗiɗo wonay e bateau, bateau e njanɗude capitaine ɗiɗo heƴay ton ka. Kono no woodi ko faanda. Maanaa ko wonugol, jonnugol ordre on wona lanɗo, haray capitaine oya ko e bateau ngo duwa wonde. Capitaine oya dirige oya bateau ngo. Haray ko non woniri. Awa jooni non si ɓeeɗa mi jonni on misal e naatuɗo l'armée hara heɓaali hay huunde, e heɓuɗo musidal ngal fof welti ɓen, e awa no heɓi garaadi, jooni saaku maaro heɓoto, wonno heɓay ɗon 240 000, e awa ko yettere Allah, e awa ko nii le ɗo, ko nii ɗo, awa fof welto ɗon. E wonɗo général, tawa ɓe addanay mo saaku 10 maaro, ɓe addanay mo 15 millions, hara kadi ɓe huli bone makko kadi. Hi? Wondude e ɗum ɗon kadi, ene ɓe fof ko l'armée woni, kono ko gootum wona. Haray jooni non ko woni maakude ko Nelaaɗo. O mo tawi ko yewtata ɗum ko Jibril, ittude e Allahu subhanahu wa taala. O wi'i wondema ɗum ɗo dey ɓuri hittude ka Joomi mo, ɓantay daraja mo. E ɓuri on moƴƴande kadi maanaa e heɓugol kaŋŋe, kaŋŋe enen fof eɗen anndi ko woni kaŋŋe. E kaalisi, kaalisi on, ɗum no wiyee alwarak, maanaa mbuuɗi ɗi, ɗi wiyeten ɗo, eɗe waawi wiide dala, eɗe waawi wiide euro, eɗe waawi wiide franc CFA, eɗe waawi wiide franc Guinée, eɗe waawi wiide doc, e goɗɗum goo, kono fof ko kaalisi ni, ɗum no wiyee warak. Kono oya fidda, ɗum a hewtoyay ka, fayda ka Aarabuuɓe ɓen, ko ɓen ɓuri jogaade ɗum, kaŋŋe e kaalisi, hara koko peesetee. Ɗum a yiyay ɗum ɗon haa miijoɗaa si tawii enen ko haqiiqa ni. Hara ko magasin fof, kono enen ngaa ɗum koko waɗee ka noppi tun, ɓe nayi o heɓii kaŋŋe. Haray eɗen tori Allahu subhanahu wa taala balla. Haray musiɓɓe julɓe neene gootooɓe, e ɓayru Nelaaɗo lanndori ni, Onsay ɓe wi'i ko ɗum ɗo de ɓurata moƴƴude ɗum ɗo fuu. Ko wano non kadi ɓurata moƴƴude e nde hawroton ayɓe ɓen. Onsay hawron e ayɓe ɓen, piyon ɓe, ɓe piya on, maana hara ko jihaadi. Ko jihaadi woni ko faandaa e ɗum ɗon piyugol ayɓe ɓen, ɓe piya on fii e darapo Allah on yo ɓanto, yo toowu, yo heddo. Wo, awa jooni ɗum ɗo fof ko ɓuri hittude e ɗii ɗo, wonande an faalaaɗo anndude résultat ko ɓuri hittude e ɗii ɗo kon, haray ko jantagol innde Allahu subhanahu wa taala. Nde wonde jantagol innde Allahu subhanahu wa taala on, ko si tawii wiyaama, "Hayya ala sola, hayya alal fala," ko ya accutu ko jokkuɗaa kon, nootoɗaa ɗum ɗon, haray ko ɗon, ɗum ɗon woni zikrullah. Fewndo ɗon a duwaaka waɗde, wonaa fontugol Qur'aana jannga, wonaa waɗugol hay huunde, si tawii wiyaama, "Qad qamati solatu, qad qamati solatu," surtout ko mi sakkiti wolde ɗo, haray kala ko jokkuɗaa, wonaa miɗo nootaade ɗo e téléphone. Hey, gasi jooni a miɗo yawta, ko ya accutu ɗum ɗon, nootoɗaa ɗo. Wonɗo haray ɗa anndunoo kon ko firti, "Hayya ala sola, hayya alal fala," a noototo ɗum. Maa kono hay si ɗa anndi firo mum, kono jaka jaɓaali. Ii, ɗum ɗon, ɗum woni on zikrullah ɗum. Maa nde wonde ko janngugol Qur'aan, wano ñalaande juma ni hannde, etoɗaa janngaa Qur'aana buy, maa o janngaa Suuratul Kahf, maa o janngaa Suuratul Huud, maa o janngaa Suuratu Yuunus. Sabu non ɗii corteeji ɗi mi wowli ɗoo, Qur'aana on fof ella alaa no moƴƴi janngugol, surtout ñande juma. Kono surtout non ɗii ɗi mi wowli ɗoo. Sabu non, haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe inni, ɓe maaki wondema ko furɗini ɓe, ko rawnini hoore nden, ko Huudu wa akhawaati, ɗum non ko Yuunusa. Haray janngugol, sa janngii ngol, haray ɗa faama firo, hiɗa anndi ko wonɗa janngude, ha, a annday meere furɗinaali ɓe. Haray wakkiloɗen waɗugol, ɗum woni jantagol innde Allahu subhanahu wa taala. Maa si a wondi e sattiraaɓe, wallitoɗaa ɓe seeɗa, ittaa sadaka, maa moƴƴoɗaa e maɓɓe, maa si a wondi e bonuɓe hunnduko tun, no mettinana yimɓe, no yenna yimɓe, no aybina, a wowlaa ko moƴƴi, wi'aa hulee Allah. Haray ko ɗum woni hulugol Allah ngol fewndo on saanga ɗon, ɗum no yaaji non. Ɗum wonaa berko ko mi yewti ɗo tun, no hecci ɗum. Haray, musiɓɓe julɓe, neene gootooɓe, ɗum ɗo ko Nelaaɗo maaki ɗum ɗo. Haray, ko heddii e ngurndan an ɗan, e ngurndan maa ɗan, an o wonɗo nande nde yewtere an, haray ko ɗum waɗi Allahu subhanahu wa taala o wi'i wondema, "Wa huwa allazi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yazakkar aw arada shukura." Kanko Allah, o daali ka deftere makko teddunde, ko kanko Allah woni waɗuɗo jemma on. Kanko waɗi jemma on. Nde o waɗi jemma on, o waɗi ñalorma on. Ñalorma on si arii, moɗa jemma on. Sa lanndaama honto o, ko jemma wonnoo ɗo, o yehi. Na, wanaa ganndal porto, wanaa ganndal aarabu, wanaa science ɓeeɗa, lanndete hii, ɓayru woniri ni, on say woniri ni, woniri ni, woniri ni honno? Ko Allahu subhanahu wa taala fow, woɓɓe wi'a Allah tun, woɓɓe wi'a Allah fow, kono maanaa on ko gooto. Ɓe wi'uɓe Allah tun, wanaa fanɗingol Allah waɗiri haa ɓe wi'i Allah tun, maanaa kaka wajjinɗingol mo. Ɓe wi'uɓe Allah fow, maanaa wanaa wonde maanaa kaka mawningol. Fow kalima on ko artata ko huunde wootere. Haray ko kanko on woni waɗuɗo jemma, waɗi ñalorma, o luutindiri, o wi'i khilfatan, o luutindiri ɗum. Jemma e ñalorma, ene, ɗum ukkondirii ɗo. On say ɓe na, he, wano pon on boniri ɗo, hella kaka ɗo, he, awa haray ɗo, adden masinji ɗin, nodden Sinuwaaɓe ɓen, awa nodden oya ministre des travaux publics on. On say ɓe ara, ɓe dartana en ko épaisseur, ko largeur, ko honno, ko homɓe, jemma e ñalorma ukkondirii ɗo, on say ɓe noddi hombo e hombo. Mo Amérique on, mo Chine on, mo Japon on, mo Angleterre on, e ka mo Côte d'Ivoire, ma mo la Guinée, mo Bissau on, on say ɓen na hiɗen heɓi ga problème. Jemma ñalorma no ukkondirani en ɗo, a fii ɓe janngan ɓen ɗum ɗo, yo wallito en haa ɗum seeda. Heɓi ke nde wootere. Ko Allah waɗi. Wallahi ko Allah waɗi kon. A wuuray ber ngurndan maa ko Allah accu maa kon. Jaɓa, bakoɗaa ɗo wuura e jam. Haray ɗa gomɗini ɗum, yaha laakara tawoya jam. Kono sa memmini a naadi kollum ɗon, ma haqqille ma ɗen a cokitini haqqille ma ɗen ɗon, ma a cokitini miijo ma ngon ɗon, ha a anday a fuɗɗike yirbinde ko heccu ma. Allah dandu en ɗum. Ko kanko woni waɗuɗo ɗum. Kono non, wo ko liman arada an yazakkar, ko wonande on faalaaɗo, ma faandanaaɗo miijitagol. Hi, o tasko. O ndaara ndarɗe ganndal, ndarɗe honno e taksagol moƴƴa non. He, ɗum ɗo, ɗum wonaa meere. Ɗum ɗo wonaa meere ni. O tasa kuyee. Ma on sey, aw arada shukura, ma o faale jarnude Allah subhanahu wa taala. Haray en torki Allah subhanahu wa taala yo Allah tawnu en e ɓen ɓe tawta moodi ko Ibadur Rahman, ɓe jantoto innde Allah, ɓe ndaara e asama on, ɓe ndaara jemma on, ɓe ndaara baharu on, ɓe ndaara ɗan ndiyan ko woni arde ɗo jemma e ñalorma. Senegaali no takko meɗen ɗo, haa wano hecciti hanki tawi gila ndiyan fuɗɗi arde ko waabiliire wootere ɓe ɗi njana. Waabiliire wootere, haa hecci hanki, mi anndaa de gila hecci hanki addi hannde. Haa hecci hanki, wonɗo ton, mo mi yewtitata toujours, innimmi ko ɓe heɓi waabiliije, gila nde mo ɓayru mini menen ga ndiyan ɗan hoore yaltata. O inni ebba hiɗen woopondiri. Menen gila setti ko nde wootere men heɓi waabiliire njanni. Ɗo le no ɓattondiri honno? Isa iwiri saare ɓooyɗo ɗo, a taƴitiri ɗon, haray a muutike. Haray a naatiroyi herla to. Haray musiɓɓe julɓe, Allah koko yiɗi o waɗata. Wallahi, sa yaari Algérie ɗo, hakkunde ɗon e Tunisie e Maroc, a yiyay leydi ndi Allah wallini, gila nde ma Allah wallini ɗon, ndiyam meeɗa arde ɗon. Mi hollaama tumbere nden, mi yeetaama, miɗo hooli kadi. Tawi si ndiyan honno, mana a joƴƴini bidorru ndiyan kiikiiɗe fewndo ka ɓuuɓata ɗon, bimbi a yeƴii, haray ko glace woni ton. Goɗɗo si wiima ar ñaamen ko weeraɗaa woo, haray si o wii sooɗo, a aanay kisan, parce que ndiyan ɗan si meemii juuɗe ɗen, a taway ko ɓuuɓi kon no ɓuuɓi. Oya wii yo wallire aalawun ko ñaamirtee, hara wonaa yaa sooɗo. Ton no ɓuuɓa, yiltii ko ɓe ñappirta ko fii henndu ndun, nokkeeli goo, wonaa dey fii ndiyan, ndiyan arataa. Nokkeeli goo, tawa sa jasii yeru junngo an ngon ɗoo, yeru meeter tun, a yiyay tawa ko essence woni ton. Ɓen na fermen ɗoo, yo laamu ngun aro, essence no ɗoo. Nokkeeli goo ka tumbere Sahara, tawa sa irtii hayre, a yiyay ndiyan laaɓuɗan, weluɗan. Nokkeeli goo biriki ko yo ɓe taccu tun ni, ber ko ɓe meesirta, ko ɓe gollirta kon. Biriki, enen ɗoo on tigi tappa e soodoya njaare, soodoya ɗum ɗa, soodoya ɗum ɗa. Anndi enen hiɗen tampi seeɗa. Kamɓe si ɓe tutii leggal, hitaande a ittay leemunne ɗon, a ittay manngo ɗon, hitaande wootere. Wonaa howgol haa hara a daroto fota ni, ɓe nayi a wakkilo ɗe wata bey ɗi ñaamo, wata nayi ɗi ñaamo. Wonaa non. Si ko baali ɗin ɓe kuwa fayɗi haa ɗi laaɓa poy, ɗum wonta cuddaaje. Enen ɗoo, si goɗɗo yeetike falji haa ko janngi o inni baali no kuwaafe haa laaɓa poy, ngi loote haa laaɓa, ngi rewa ɗo, ngi loote, ngi rewtoyoɗaa, tawa ngi kuwaafaama, ɗum yiya cuddaaje ɗen no yaltoyoɗaa. Ɓen na o kadi hara meɗen hoolimo goy hara non. Kono a nanii ko woni haalde ko. Haray hulen Allahu subhanahu wa taala. Enen ɗoo fof ko aduna gooto wonɗen e mum. Wallahi, Allahu subhanahu wa taala ko fa'alu lima yura. Honno? Lima yurid. Ko yiɗi wo o waɗata. Haray musiɓɓe julɓe neene gootooɓe, ɗum ɗoo fof ko holli wondema ko en tuubu ruttoɗen ka Allahu subhanahu wa taala, hiɗen anndi tuubu buyee ko piiji tati, ma o nayi. Tatiiji ɗin ko honɗum? Ko wondema ko al iqla'u min az-zambi fil hal, maanaa ko tuubugol rutto haa nokku mo annduɗaa, ma saanga mo annduɗaa, he jaka beere no harmi. Hari min mi yaray beere moƴƴa. Ma, jaka zina no harmi. Hari min mi waɗay ɗum moƴƴa. Jaka musique no harmi. Hari min mi jentoto musique moƴƴa, kono jaka ɗum no harmi. Ma goɗɗum goo ko wonaa ɗiɗi mi konti ɗoo. Gila ka annduɗaa ɗon, ko yaa pottito few, ɗum ko bakkaatu non, ko yiite naadata, luttina ton, si tawi a maayi e mum. Ɗum woni goo on. Ɗiɗaɓun ɗum, honno, ko wondema ko al azmi ala adamil awda, mana deesida, fellita wondema min mi ruttotaako e ɗum. Beere mi yaritataako, musique mi jentotaako, sirku mi waɗitata, ma goɗɗum goo ko wonaa ɗiɗi mi konti ɗoo. E ko wona non, e kañum kadi, e on nadamu ala ma faata. E niisugol ko yawtunoo kon. Ɓen ɗon ko mi anndintinta ko groupe wun no to, kun groupe wun ko honkun? Ko njaatotooɓe sonnaajo haa heɓa ɓiɗɗo gooto maa ɓiɓɓe ɗiɗo maa haray ɓiɗɗo gooto heɓaaki, on say ɓe ɗaɓɓa no ɓe ñeeñinira. Ɓen na jooni, Oustaz, haray menen meɗen lanndi, si tawii non jooni, hara kono sonnaajo on, hara kono, o adda ɗon konooji 10. O ronka tuggude kollun kun ka muusata ɗon. O na jooni haray wonirii ni, kono jooni haray ko honno o jombirta, on say on ɗon wonta sonnaajo ma. Ɓen, ene, ɓen, e o alhaali ɗoo, e niisugol ko yawtunoo kon, haray ɓe gollitirii o. Parce que sa niisii ko yawti kon, wonaa lannditagol kadi si pute moƴƴay ɗoo, si kaaba moƴƴay ɗoo. Ka, an ko ko remunoɗaa kon aanin ma taw ɗum ɗoo ko honto hibboyte. E Ko ɗii ɗoo sartiiji tati. Fa amma non nayaɓo on, ko si ɗa joganii goɗɗo jagatuure, maa kornderre, maa mbuuɗi, maa tummbere leydi, yeru cuɓal, maa ko ɓuri ɗum, maa oto un, hiɗa wanno kinsun kansun haa jatti kun oto on, ɗum ko wondi oto un maa, sansuɗaa marque on, e numéro on. Parce que hiɗa ɓuri mo. Si ko ɗaa hiɗa ɓuri mo, si ka commissariat, si ka justice, niveau ɗaa, on sahi holluɗaa ko onon woni ka leydi ɗoo. Ɗoo, ka leydi ɗoo, mo ɗumannaali dey, ko no wurirtee ɗoo. Awa, an tawi sikkuɗaa wondema an a luttay ɗoo. Haray ko yaa jonnitoy mo. Maa ara wi'a koto kaari, maa kaaw kaari, mi warruno nii pillum pallum haa mi giɗii ko maa kon, yaafano lan. Ene, kaa a accay haa tuma ɓe meemi gila ka hoore, haa ka koyɗe, tawi ɓuuɓii, ɓe inna, "He, awa Ceerno kaari dey hanki ko enen wondunoo, kono hannde, ɗoo ɓe alaa ɗoo." Ene, ko on say faalaɗaa yoɓitoyde ɓe. Kaa accay hannde, ɓayru hiɗa darii e hoore koyɗe maa, hiɗa yewtande hoore maa, ɗum ɗaa ko an jeyi, ɗum ɗaa ko an jeyi, ɗum ɗaa kadi ko an jeyi. Regilanaa hoore maa. A regilanay hoore maa, kaa a accay haa ɓeya ndarta, on say ɓe ndaara ko senndetee kon, ɓe ndaara, ɓe ndaara. Tawa ko woodi kon, faalaaɓe heɓude ɓen, maa duwaaɓe heɓude ɓen, no hecci honno ko woodi kon. On say tawa non an a yehi. Haray, musiɓɓe julɓe, tuuben, ruttoɗen ka Allahu subhanahu wa taala, jonniten e ko joganiɗen yimɓe ɓen kon, rentoɗen hara en joganaaki ɓe, ɓaawo ɗum ɗon kadi ko jogiɗen kon, maa ko bonnuɗen kon, tuuben, ruttoɗen. Mi torike Allahu subhanahu wa taala, yo Allah laɓɓin alhaaliiji meɗen ɗin. Yo Allah moƴƴin alhaaliiji meɗen ɗin kene e gunndo. Nde hitaande wonde yawtude ɗoo, hiɗen anndi jombente on fewndike. Jombente ko lewru, maanaa ɓurndu teddude, ɓurndu hittude, si iwii suumay. Lewru ɓurndu moƴƴude. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah yaafano en bakkatuuji meɗen ɗin. Yo Allah yaafano en ardiiɓe julɓe ɓen fof. Yo Allah hokku en timmoode moƴƴere. Ɓaawo ɗum, yo Allah naadu en Jannatul Firdaus. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad. الحمد لله. الحمد لله. Haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala. Kanko o mo anndanɗaa hoore ma, moƴƴiiɗo e jiyaaɗo makko on. O ɓeydani mo tawi kanko, maanaa ko kanko okki mo ngurndan. Kanko waɗi no ngurndan laaɓira, no sellira, no moƴƴira. En seedike wondema o nelaaɗo dey ko Muhammad, ko jiyaaɗo makko, ko nelaaɗo makko. En toranike mo kanko. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e wondiɓɓe makko ɓen. Kisal e moƴƴere duumiinde. Ɓaawo ɗum, musiɓɓe julɓe, anndee dey wondema, ibadallah, inna min al adabi al mahmuda fi istiqbali shahrul muharram fil mubadarati bil amali saliha, la siyama as-siyam. Haray musiɓɓe julɓe, neene gooto e jombente, jombente moƴƴereeji no e mum hara ko selluɗi, ko goongaaji. Khurafat, maanaa ko addugol kon ko waame addata, baka e ka ndiyan rewata, sikka wondema ko kañum e ndiyan ɗan wondi, aroya non haa si tawi ndiyan ɗan yehi, tawoya hee, jaka ɗum ɗo koko mooɓaa tun adda, ɗum no wiyee khurafat. Wi'ugol fewndo ɗo, naange no yalti Madina, he, fewndo ɗo tigi tigi on, goɗɗo ma waɗa waado, si tawi jinda tumbere Madina ɗo, hakke man naange. Kon ko o wowli ɗon, haray ɗum ɗo wonaa goonga non. Haray wonaa goonga o wowli. Ko si tawi goonga no toon seeɗa, o ɓeyditii ɗon ɗiɗi maa tati, ɓen na he awa ndaaraale lasili on do, o goo on ɗiɗi on ko goonga, kono o ɓeydutu. Kono nii nii, ndiyan, honno ko ndiyan woni arde ɗo, wo ɗum ɗo wo ko goonga. Hay sa wondaali, sa wi ndiyan no arde Madina, hay sa wiyaali wallahi ndiyan no arde. Wi tun ndiyan no arde, ko goonga non. Bon, haray no jeyaa e khurafaatji ko baka e ndu lewru wi'ugol wondema haray e mayru jombataake, wonaa goonga. O yi'ii goy woɓɓe goy ɓe goonginaa ɗum. Kono non, E peeraaji ɗin heewi ɗe balɗe yawtuɗe ɗo dey. Ene, ko hella ka nano to, kaa ko hella ka ñaamo, ko homɓe, kono do heewi e ɗe balɗe yawtuɗe ɗo. Kono jombente ɓayru no arde, buy jaɓataa jombude e jombente. Wonaa goonga. Dewle buy jombaama, duwaama e jombente, Allah waɗi barki e majje. Dewle buy duwaama, maanaa humaama, hara wonaa e jombente, Allah waɗaali barki e majje. Wano woɓɓe wiirata non, awa, ka tumbere ñalorma toon, duwo dewgal dey, haray ko bimbi, maa kiikiiɗe, menen ɗum woowanaa men, mi wattaa ɗum. Haray wonaa moƴƴugol ngol, maa bonugol ngol, humondiraa e ñalorma on, maa humondiraa e jombente on. Maa wi'ugol, min mi yahataa voyage e jombente, mi yaltataa e jombente. Ɗaɓɓere nden, haray moƴƴaali, wonaa goonga. On tigi no waawi yaltude haaju mum feewoya e jombente. Awa e ko wonaa ɗii piiji ɗi mi woni kontude ɗo, ɗi tawata wonaa honno, goonga alaa e mum. Fa amma non, waɗugol aada, wi'ugol ko toɓɓingol fayɓe ɓen, ka jombente ɗo ella alaa e mum, sabu ko naatugol hitaande, e fii wi'ugol jooni gila ɗo ɓe fuɗɗoto janngugol, maanaa programme, ɓe fuɗɗo programme diina, ɗum ɗon ella alaa e mum. Kono non wonaa wi'ugol ko e jombente tun toɓɓetee. E no jeyaa e piiji ɗi tawata goonga no e muuɗum, wondema moƴƴereeji buy waɗi e nduu lewru. No jeyaa e muuɗum honno Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam ukkeede ka makko ka yiite. Wano siiraaji ɗin wiiri ni, wondema o daɗa, ɗum ko e nduu lewru wonno. Ko tawi ko wi'eteeɗo Numuruudu on e groupe mum huɓɓunoo yiite nge. Ko wano non kañum kadi oo ɗoo Annabi Yunus, Yunus alayhi salatu wassalam, ukkeede makko, maanaa ka ndiyam, maa ukkagol makko ka ndiyam, parce que kanko tigi ukkinoo. Kono ko e yamiroore, o tawi daɗirde alaa, on say o hocci, o cikki, on say kono lingi ngi, ngi moɗi mo, ngi wiyetee ngi Alhuut. Kono ɗon kadi ɓe wii ko e ɗum ɗo wonnoo, awa e piiji buy, honno ko sakkitii kon ko wondema Muusa alayhi salatu wassalam, kanko Fir'awna nde jokkunoo mo, o ari haa tawi ɓe hewtii ka ndiyan, on say o yeƴƴitii tawi ɓe ɓattike, o wii, "He, Alla, ɗo non, ɗo ko an fow woni ko wallitotoo ɗo, hara kadi ko kisan." Jooni, oya inni no, wata hulu, hiɗen wondi. An ƴettu sawru maa ndun, tappaa ka ndiyan. Ɗum ɗo peti o yamiri mo. On anndi himo waawnoo, Alla no waawnoo dirnude ndiyan ɗan, nii ɗan pottondira. Kono ko fii honɗum o wii tappu sawru maa ndun? Ko fii yo gollu goɗɗum ka. Hiɗen anndi tappugol sawru. Wonaa tappugol sawru ndun ko muusi kon senndindiri ndiyan ɗan. Parce que Muusa no mari doole. O'o, ko yamiroore nden. Muusa ɗofti. Nde o waɗunoo ɗum, ndiyan ɗan pottondiri, ɓe naati. Ɓe lumbi. Tawi ɓeya hewti, ɓe ɓattike. Nde ɓeya gaynunoo lumbude, ɓeya gayni ukkaade. On say non, awa, maayo ngon maa maaje ɗen iwrito, iwrito, fotti e makko kanko, on Fir'awna, on zamaanu ɗon e groupe mum. O wonno pere tuubugol goy. Kono o seli laawol ngol, kanko Fir'awna, on say Alla inni, "Gasi, jooni mi danday ɓanndu maa ndu fii hedditiiɓe aroyayɓe ɓaawo ɓen, yo heɓu tasakuyee ibura, ɓe annda way ko mo mi kiɓɓi o min mi liɓay." Honno ndun ɓanndu makko no ndaare haa jooni Égypte ɗo, Tuuri Sayna so yehi ton, hakkunde maɓɓe e hella Palestine on, ka ɓe jogii ɗon, ka ɓe wiyata gere no waɗiri ni, ni e ni, ka pelle ɗon, haray ɓalii makko ngii no ndaare ɗon, ko ɗum touriste ardata ɗon ndaarugol goɗɗum goo. Haray ɗii ɗoo piiji ko goongaaji, Lislaam no qirritii, no jaɓi ɗii ɗoo. E ittugol zakka on, si tawii neɗɗo on ittaali ka suumayee, si tawii o heɓii mbuuɗi, mbuuɗi jelu, si o heɓii 30 millions, 30 millions faw ɗum 600 000, ko eɓɓetee ka mbuuɗi meɗen ɗoo nii fewndo ɗoo, 30 millions, hara kono 30 millions on no fawi 600 000 francs Guinée. Haray zakka fawike mo, si tawii ɗii ɗoo mbuuɗi ɗi jokkondiri, ɗi duumike, ko an jeyi ɗi, hiɗi e juuɗe maa e nder hitaande, haray ɗii ɗoo a ittanay ɗum zakka. Zakka on ko jelu, maanaa ber ɗii ɗoo. Ber ɗii ɗoo ko ittantaa ɗum, haray ko 767 000. 767 000, maa 700 000, hara ko ko winndii kon koy, wonaa no yette bari ɓe ko wowlirta non, wonaa non. Hara ko ko winndii ko. Hara a waɗay ni tawa ko ɗum winndii, ɗin 700 000, 700 000, faw ɗum 67 000, 65. Ittanta ɗi mbuuɗi ɗi mi wiɗa 30 millions faw ɗum honno 600 000 ɗi. Haray ittugol zakka on kadi ko huunde haanunde. Si tawi on tigi heɓi ɗiɗo mbuuɗi ɗi timmitii kadi. Haray musiɓɓe julɓe, etoɗen waɗen ko moƴƴi. Heyɗintinen hakkunde meɗen e Allah. Laɓɓinen golleeji meɗen ɗi. Formen fayɓe meɗen ɓe. Moƴƴinen mana génération mo wonduɗen on. Foti ka ka juulirde. Foti ka ka secteur. Foti ka ka quartier. Wallahi, nde gooto jooɗoto, tawa kanko neɗɗo on, ka juulirde o wallitotaako, ka secteur makko o wallitotaako, ka quartier makko o wallitotaako. E piiji ɗin fof, kanko himo waɗi tun ni, himo pottitii to, oɗo wanaa yeɗɗuɗo ni. Hay si